jam geno hiire men bandiraɓe musidɓe tedduɓe tawateɓe dental ko gandal woni gonga. en jetti geno joom baɗe bawɗe tagowo mo disnotako nawtowo mo waynotako nulde meɗen jurumdero. en juule annabi labaɗo kodda annabaɓe timmuɗo timmiɗo nulal. en calmini dendagal rendo fulɓe e mbadi kuuɓal. bandiraɓe tedduɓe tawateɓe e dental ko gandal woni gonga, en garti jokkude yewtere men deftordu taw ko taro defte, taw ko yewtere men sakkitinde e nder ndeɗo deftere wiyetende Burde e Pular. taw winduno deftere nde ko Mouhamadoul Bousayri, fuli deftere nde e ɗemgal Pular ko musidɗo moɗon almudel mon Mamadou Samba Dia guiɗo gendi Pular. e nder ndeɗo yewtere sakkitinde caggal nde pirɗen deftere Al-Burde, windiyanke o sakkiti wadde toon ko jubbande andinore gonɗo nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam. ɗum noon bandiraɓe luuɓe min noppi moon min gartana on e andinore gonɗo nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam. bandiraɓe tedduɓe no mbiɗen ni, ɗo windiyanke o arti ɗo ko jubbande andinore gonɗo nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam. nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o jibinako ñalawma altine hitande 591 caggal jibinede annabi Isa. o jibina koye wuuro wiyetego Makkatal Mukarrama. o ñiiɓi e nder wuuro ngo fodde duuɓi 53. caggal ɗum o feri fewde wuuro wiyetego Madinatul Munawwara. ko toon o maayi e nder ngon wuuro. saha nde o sanki nde omo yaranno e duuɓi 63. holi wonɓe suddiɓe nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam. hen goto wiyete ko yumma Khadijatu, yo weliyu Allah won e makko. ko yumma Khadijatu wonno arwande suddiɓe nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam. ma mbiyen ko kanko wonno jeewo jewniɗo jaam wonande nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam. yumma Khadijatu nde o ari juuɗe nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam, on saaha nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ina yaara e duuɓi 25. kanko yumma Khadijatu omo yaara e duuɓi 4. nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam meeɗani nawlirdemo e debbo goɗɗo hay gotol. kanko yumma Khadijatu e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɓe gurdi ha yumma Khadijatu jalti aduna e juuɗe nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam. kadi ɓiɓɓe nelaɗo ɗe foof o dañji ɗumen ko e yumma Khadijatu, so wona biyeteɗo Ibrahima o. biyeteɗo Mouhammad ɓi Ismaila e deftere makko wiyetende Sahihul Bukhariyu, ono windi toon e nder nden deftere damal ina haala suddiɓe nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam. o haali hen yumma Khadijatu e ɓuuri mum. wonɗo haali hen to yumma Aissatu wino wonde kañum meeɗani hirde debbo hay goto e rewɓe nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam hono no hirdirta yumma Khadijatu ni. o wi wonde nde yumma Khadijatu yalti aduna ko adinde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ina hawra e makko. omo hiratno yumma Khadijatu no feewi no nanirta nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ina jangtoro inde muɗum ni. e nder ngol ɗo doggol woni ɗo ko suddiɓe nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɓe o hawruno. yumma Khadijatu bintu Khuwaylidin, Sawdatu bintu Zama, Aishatu bintu Aboubacry, Hafsatu bintu Umar, Zeynabu bintu Jahsin, Zeynabu bintu Khuzayma, Ummu Salamata inde makko ko Hindu bintu Abu Umayya, Ummu Habibata inde makko ko Ramlatu bintu Abu Sufyan, Maymunatu bintul Haris, Safiyatu bintu Huyayyin, Joyrata bintul Haris. ɓesgu nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɓesgu makko ko ɓe jeeɗiɗo, worɓe 3 e rewɓe 4. ko ɓeɗo ɓe jogorɗen limtude ɗo: Alqasimu, Abdullah, Ibrahima, Zeynabu, Ruqiyatu, Ummu Kulsum, Fadimatu binti
ma walla Fatimatul Zahra. ɓeɗo kala o dañji ɗumen koye yumma Khadijatu so wona biyeteɗo Ibrahima o on nene muɗum wiyete ko Mariyatul Qibdiya. e nder ngol ɗo doggol garaten ko hol wonɓe jinnaɓe nelaɗo sallllahu alih wa sallam. bamum nelaɗo sallllahu alih wa sallam o wiyete ko Baba Abdoullahi, ko kanko ɓurno yodde e garɗude jikko e ɓiɓɓe Abdoul Mouɗalib, ko neɗɗo dimo caɗiɗo fenade. bamakko ko kanko ɓurno yidde horsinde. holi gonɗo yummum nelaɗo sallllahu alih wa sallam. yummum nelaɗo sallllahu alih wa sallam jibinɗomo ina wiye Aminatu bintu Wahbin, on woni ɓurɗo moƴƴude e nder rewɓe Ɓuraysiyankoɓe to banggue asko ha e jikku e moƴƴude e golle kala. leñol mabɓe ina jaa e leñol ɓurɓe moƴƴude e nder leƴƴi arabeɓe. yummum nelaɗo sallllahu alih wa sallam to banggue muynam, moyninɗomo ko debbo biyeteɗo Halimatu Sadiya. on ko debbo laaɓɗo teeyɗo, o faggitima ɓuural mawgal ngam wonde yummum nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam to banggue muynam. ina jaa e yummiraɓe nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam to banggue muynam biyeteɗo Ummu Aymana walla Barkatul Hafsiya. ko oɗo enti nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko debbo nehimu caggal nde yummakko yalti aduna ha o woni sagata mawɗo. on moƴƴini needi makko, o laɓɓini anniye makko e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam e kala fannu e teddungal mum. e nder ngal ɗo damal kalaten ko nulal nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam holno ardi. holino kabaru ummorade Allah wonde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam nelama e windere nde, holno ɗum arde makko. jippugol wahyu fewde e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam. caggal nde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam heeɓi duuɓi 4 o yinnama telde walla wajobinde. on saaha o wondata koye hoore makko kanko goto, nden o yahatno to wimbo wiyetego wimbo Hira walla hayre annore. o yaha toon omo miijo gueɗe ɗe Allah tagui ɗe kala, ko wayno kaaƴe en, leɗɗe en e ko nandi hen. o ƴeewa kadi tagore Allah nde no siforini, o miijo hen Allah goɗɗo wonni ɗeɗo kaaƴe gonɗe saraje makko ɗe. on Allah ina foti rewede. o wonato hayre Hira to omo rewa Allah balɗe, tawa omo nawori jooɓari makko. so tawi o gasni jooɓari ndi o arta kadi o ƴetta gondi o rutto. yumma Aishatu habri e deftere hadis wiyetede Sahihul Bukhari, o wi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam adi arde mum ko koyɗol moƴƴol ngol o hewno hoyɗude, ko adi nde omo nule. kala nde o hoyɗuno so fini o heewi ko hollede ɗum ha laaɓa, o yira ɗum guite makko. ko ɗum adi arde makko, ko adi wahyu ina jippo e dow makko. caggal ɗum o yinna teldude hoore makko kanko tan goto. o hewno yaade hayre Hira to koye lewru korka ha o heeɓi duuɓi 4. on saaha malayika biyeteɗo Jibrilu telli e makko wimo yo janggu. o wi ɗum wonde kanko o wona jangowo. Jibrilu hippimo e wibje muɗum ha o tampi kanko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam. Jibrilu woppitimo wimo yo janggu kadi lawol ɗimmol. o wi ɗum kanko o wona jangowo. Jibrilu hippimo lawol tataɓiwol wimo yo janggu e inde jomiko hono Iqra bismi rabbik. nde Jibrilu woppimo o rutti galle mabɓe, omo huuli omo signa ha o yetti e yumma Khadijatu. o wi ɗum suddam suddam. on suddimo ha ɓooyi kulol ngol iwe makko. o haalani yumma Khadijatu ko yi ko. nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wi hande mboɗo huuli no feewi. yumma Khadijatu wimo woto hul, an Allah hersintama ngati ka jokkowo enɗam, aɗa walla miskineɓe tampuɓe, aɗa yurmo wayeɓe e alyatimeɓe, aɗa teddini hoɗɓe. nden yumma Khadijatu yaadi e makko ha ɓe jetti mawɗo biyeteɗo Waraqata ɓi Nawfala. Waraqata ina andi sifaji nelaɗo ngati o jangi ɗum e defte mabɓe. e on saaha Waraqata ko mawɗo jaaɗo ha wumi.
yumma khadijatu wi ɓi babam cawdiɗo hetto ɓi musidɗo maɗa o haalanma ko wondi ko. Waraqata wi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɓi musiddam haal ko jiiɗa ko. Nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam haalinimo ko yino ko no ɗum sifori ni, o simtani ɗum no jibrilu arde makko ni. Waraqata wi muhammad mo jiiɗa o ko malika jippinoɗo e annabi Musa o, hanino komi sagata, hanino mi wona gurɗo e on saaha nde yimɓe ma jaltintuma wuro nde. Nden mami daro mi walluma. Nelaɗo sallllahu alih w sallam heɓɓiti wimo beele koɓe yaltinoɓe mi wuro. O wi eyi hay gorko goto addani hono ko gadduɗa ko so wona añe yaltini wuro mum. Caggal ɗum wahyu leeli jippade e makko lawol ɗimmol kanko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam. O suni hen suno sattugo no fewi. O ronki famde beele ko nelaɗo walla o suwa nelede taw. Waɗi saaha goto omo yahatno ha o nani sawto mawɗo ina noddamo ummorade dow asman. O ɓamti guite makko fewde asman. O ƴeewi ndeke ko malika garnoɗo e makko to wimbo hira to, ina jooɗi e jooɗorgal hakkude leydi e asman. Ni woni o ƴuri ha o yani leydi kanko nelaɗo sallllahu alih wa sallam. O wondi e kulol cattugol. O ari e yumma khadijatu omo wiya suddam suddam suddam. Koɗo Allah jippini ndeɗo simore ya ayyuhal mudassiru. Allah wi e hema nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam e nder deftere muɗum teddunde, e hema an cuddiɗo ummo jertin mawnin inde joome laɓɓin comci ma, sel kala kaɗe joome muñan joome, hoto hokku aɗa ƴeewa ko ɓuri hewde e ko dokkunoɗa ko. Caggal nde ndeɗo simore jippi ko ɗo nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam andi nelama e windere nde kala. Ngal ɗo damal ko yewtere ma walla khutba mo nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wanno, taw ko khutba cakkitiɗo e gurdam makko. Khutba o wiyete ko khutba mbayniiko ma walla yewtere mbayniiko. Nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ñande jeenayi taske wonno. Nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam dari o waɗi ɗon yewtere mawde fewde leñol makko. Wiyama ñande hen tawaɓe nden yewtere ɓuuri temedere ujunere neɗɗo. Nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam dari o wi e hemon yimɓe leñolam kettoɗe kam mi feññinana on, mi laɓɓinana on. Min de mi sikkani so mboɗo hawrita e mon ɗo hajjumo wuuri. E hemon yimɓe ƴiiƴe meeje mon e jawɗele mon ina karme dow mon hande kawroyɗon e joomon. Kono no Allah harmirani on e oɗo jeenayi taske e nduɗo lewru taske e ndiɗo leydi Makka. Beele mi yettini nulolam Allah joomam, seedo mi yettini. Kala e mon joginoɗo hoolare nde resnano yo tottit hoolare fewde e koolinoɗo ɗum. Gande kala riba gonnoɗo e jamanu majjere walla ñamale nde ganduɗa yoftetende ko ɓuri ko joomum ñamluno ko, ɗum ɗo fof gasi ha laaɓi tawde koye saaha majjere wonno. Dendagal ƴiiƴe meeje dufanoɗe joomum en ina ɗaɓɓa joftago, ɗum gasi ha laaɓi tawde koye saaha majjere wonno. Hankadi barɗo neɗɗo e dow belaɗe kala koko yoftete. E hemon yimɓe suddiɓe mon ina jogui e dow mon hakke, ononne worɓe ina wodani on e dow mabɓe hakke. Hakke mon e dow mabɓe ko wotoɓe jaɓɓin berteteje mon ko wona onon. Wotoɓe nannu galleji mon hay goto mo on jiiɗa naata e galleji mon. Wotoɓe gollu goofol jina, soɓe golli ɗum Allah yamiri on hiiɗadeɓe ɗo wonno lelde. So ɗum nafani piyonɓe piggal ngal wona gañowal. So tawi ɓe goppi ɓe ɗoftima on nafeɓe koltinoɓe ha timma, on kalfinama rewɓe mon. Beele mi yettini Allah joomam, seedo mi yettini. Sallallahu alayhi wa sallam jokki yewtere mum ma walla khutba mum. O wi e hemon yimɓe gande julɓe gonɗinɓe Allah foof ko musidɓe. Daganaki hay goto nawde jawdi musidɗo mum so wona taw koye welede joomum.
mbele mi yettini Allah joomam seedo mi yettini woto keddoɗe caggalam oɗon goni heefereɓe oɗon mbarodira e koye mon mi woppani on deftere Allah teddude nde so on nangtima e mayre on majjata he mon yimɓe joomon jeyɗo ono ko gooto baamon jibinɗo ono ko gooto onon fof ko adama woni baamon adama ummi koye leydi he mon yimɓe ɓuri teddude e mon fof to Allah ko ɓurɗo e mon hulde Allah arabi alana ɓural e dow goɗɗo mo wona arabi so wona taw ko ɓurɗo hulde Allah joomam beele mi yettini seedo mi yettini he mon yimɓe Allah dey feccini gueɗal kala donowo gueɗal mum e donu ha timmi gande dey ko on namde toytoɓe gande ko on namde toyteɓe kabaram so on namdama janggo holno mbiyeton so on mbiyama beele mi yettini holno mbiyeton ñande hen tawanoɓe khutba makko ɓe on khutba mbayniko ɓe mbi so min namdama min ceedo min mbiya wonde a yettini a totti a laaɓi min reedu nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ina joofo ndogu ina wiya Allah seedo ɓe mbi wonde mi yettini ko ɗon Allah tellini aya alqur'ana o wi hande mi timminani on diine mon e nemaji mon te mi suɓanima on l'islam ko diine mon ko ɗon nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam timmini khutba mum mbayniko bandiraɓe en cakkitorto ndeɗo yimre e nder uddirka deftere nde taw waɗi uddirka deftere nde ko Alassane Yero Ndiaye moniraɗo tedduɗo mo Fondu Jeeri taw noon ko sakket uddirka ka caggal nde o sifi deftere nde o woppidi en yimre nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi Allah tagi kam ngam Muhammadu weltiniri kam l'islam diine Muhammadu holniri kam annabam Muhammadu teddiniri kam qur'ana jippade Muhammadu koni ko Allah yiɗi Muhammadu ha o yiɗi kala jiɗɗo Muhammadu o hoyniri gañgu e kala gañɗo Muhammadu joomam ñobbu ɓerɗe amen jiɗa Muhammadu ndewnamin e sunna Muhammadu cuɓaɗo koolaɗo annabi tedduɗo rasulu denaɗo joom hikma timmuɗo kisɗo kisnaɗo ñande dargue koniɗo urɗo urnowo ko takki e mum joɗɗo mooso jumtuɗo sayade annabam Muhammadu cuɓaɗo taare Muhammadu timmode annabaɓe mi barkinoro barke ma ya rasul Muhammadu ya ɗow julɓe nanna aljannaji amin yano gueɗo yano gilli Allah poti e Muhammadu e kuɗol Alassane Yero Markere ma walla mbiyen Alassane Yero Ndiaye mo Fondu Jeeri bandiraɓe tedduɓe e nder ngal ɗo damal ko jaarore wallidiɓe so deftere Burde Pular wawi jangede ha faama en jettat ɓeɗo sagataɓe leñol darodiɓe e men gila nde ƴettuɗen ɗe golle ha ɗe joofi ɓe ceerani e yilade ko ɓeydata wallidde e webtinde juɓɓudi ngoɗo fulu ko ɓen goni ɓeɗo sagataɓe ceerno Amadou Abdoulaye Sall mo Jaaba Dekle ceerno Bocara Kane mo Fondu Jeeri ceerno Youssouf Ly Jaaba Liduɓe ceerno Amadou Ba ma mbiyen ceerno Baba Saydou mo Hoore Fonde ceerno Daoudou Oumar Sow mo Belel Gawdi ceerno Amadou Oumar Aissata mo Belel Gawdi ceerno Ibrahima Won mo Fondu ceerno Adama Samba Dia mo Fondu kala ko deftere Burdi wawi jarde Pular ɓe coodi ɗum ha timmi saabu tampere mabɓe ɓe jarama ko noonne kadi en jaari dendagal satatonoɓe bindi Pular ɗi ceerno Bacca Ba ceerno Hamidou Ndiaye ceerno Mouhamed Diallo ceerno Bocara Amadou Ba hoorejo fedde ɓamtare Pular Mauritanie ceerno Abou Sy ma mbiyen ceerno Atman Sy noon bandiraɓe tedduɓe en gardi ha ɗo e deftere Al Burd taw ko Mouhamadoul Bousayri winduno deftere nde
tawde sifoto ko gurdam nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam. Fuɗi deftere nde e ɗemgal Pulaar ko musidɗo mon Mamadou Samba Dia giɗo Guindi Pulaar Gorkom Fondu. Ɗum noon on jarama yo Guene waɗine ndenkum jarama.